jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba adama nde min bismi mon kelle gadane roɓinde jayndeji alarba cabantati lewru octobre 2024 bisimilla mon kelle gadane roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde le soleil jayde gendira nde ɓe garti koye plan de financement de la santé de la mère et de l'enfant jayde le soleil ɓe garti koye ngo lelgo eɓɓore ɓamtare to banggue wonande cellal debbo kam e ɓiɗɗo lambu leydi sénégal holliti koɓe cohli hen ko temedde tati capanɗe joyyi e nayyi milliard copreje men franc CFA beele tigui wawde sinude nden eɓɓore jayde le soleil arti hen jayde enquête ɓe garti koye vers une assemblée inclusive kamɓe enquête ɓe garti koye ɗiɗo sumgoji payaɗi teskama hen ɓen ɓe ganduɗa ko sammi ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni ngakkiraɓe terde yiyateɓe handicapé en kewal mumen e ɗin listuji ɓe kolliti ɗum ɗon de ko ɗum mosol ɓamtare beele goto foof wawa yiidede hoore mum e nder leydi ndi to banggue wonande dawrugol kono ɓe garti oɗo liste mo ganduɗa ko defarta goh ko ɓuuri nogas e joyyi ɓen ɓe ganduɗa ko ngakkiraɓe terde ina tawe e on listuji ko yitno e ɗin sumgoji jayde les échos jayde les échos ɓe gatti koye Tambacounda sous haute de sécurité sembinama nden kay kisal ganduɗa en tawe toon to Tambacounda ko yitno noon e Bougane Gueye Dany poɗɗo huccodirde hande e ñaawo gam andude ñawore mum e subaka hande o e ñalawma hande o kono kadi ɓe garti e ɓin ɓesguji toon to Dande Maayo caɗele de ɓe guurata hande oɗo saaha caggal ɗam ɗo ilam teska ɗam ɓe garti kamɓe les échos hande oɗo saaha to banggue ni cuuɗi cafroɗi hani école aji hande oɗo saaha ne wayno ɗum ɗo foof ko to natɗe koko natti ndiyam guese natɗe ndiyam hani e ɗin jumaji joga hen ɗi ganduɗa ko natɗe ndiyam ɓe kolliti ko ɗum kay caɗele mawɗe wonande ɓesguji taweteɓe toon to Dande Maayo jayde les échos arti hen jayde l'observateur ɓe garti ko e enquête artude tigui tigui e omo ganduɗa ko stratégie to banggue wonande dawrugol Amadou Ba o arti wonande ko yitno noon wonande o saaha no leydi ndi yarata ni kono artude Ousmane Sonko ɗin haalulaji ɗi yekkite e kala e saaha kono kadi kanko Amadou Ba holliti fandare nde o jogui dañde kewal toon to Bowal gendira leydi Sénégal beele tigui daranade tigui tigui ɓesguji leydi Sénégal jayde l'observateur arti ha joni e Bougane enjeu d'un procès décisif kanko Bougane oɗo procès kuccodiral makko e kamɓe ñawoɓe hande o kulkuli test tawaɗi ganduɗa ana huula wonande e kanko mo ganduɗa ko kay tigui tawete e liste sammusa kaddu kanko Bougane Gueye Dany jayde l'observateur arti sappo e tati milliard ɗi ganduɗa hande oɗo saaha ko ɗum tigui teppi ko yitno noon wonande jokkidgol ko yiyete ko noon lappol lana jorniɗo e leydi Sénégal ƴeewoyen jayde tribune ɓe garti koye la ville de Tambacounda barricade kamɓe jayde tribune ɓe garti oɗo saaha toon to Tambacounda wuuro ngo bang yo bang ko tawateɓe toon ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal wuuro ngo tigui sembinama toon nden kay kisal ko yitno noon e procès o ganduɗa ko leader gomsa bopp Bougane Gueye Dany kono ɓe gadi ɓe garti kamɓe tribune pôle d' avocat ji kanko Bougane Gueye Dany ne tawe hen maître El Hadji Diouf Amadou Sall ni e omo ganduɗa ko kay tigui woni Laaji Ba jayde tribune arti hen kono ɓe garti e sammusa kaddu jellu mum e ɓen ɓe ganduɗa ko galleji diini ɗi kono kadi artude e o saaha ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui hande jogui laamu ngu jayde Rewmi quotidien ɓe garti koye ho mo ganduɗa kay wonno hoorejo leydi ndi Macky Sall nden yewtere kanko hoorejo leydi ndi yiide jayde Rewmi quotidien Macky Sall met les points sur les i kanko Macky Sall warti e ɗin tuumaji wonande hakkude makko e Amadou Ba jokkodiral makko ɓe ganduɗa ko tigui ha saabi mojobere hakkude makko e ɓe ganduɗa ko ardiɓe landa Pastef kanko hoorejo leydi ndi o arti e yeddude Macky Sall holliti o saaha ala ko woni darde makko so wona tigui daranade gam tigui ɓe nguɗo laamu wawa pertude e ɗiɗo sumgoji subaɓe dental kamɓe opposant en ɓe daña toon keɓal beele daranade ɓesguji leydi Sénégal kono ɓe garti e omo ganduɗa ko Ousmane Sonko toon to fatti ko holliti darde mum ko wadde toon usine de transformation to banggue wonande ko yete ko to banggue e lamɗam ɗam wawa waylede kono kadi daranade ndemaka no hannirta ni jayde li quotidien ɓe garti koye Amadou Ba holliti yonti leydi Sénégal wawa safrude nden ñawande nde saabi
e ɗin sumgoji ha totti nguɗo laamu wonande e jappere leydi ndi. kono kadi o arti yiide kanko Amadou Ba ɓe ganda ko kayitiki jogui hande laamu ngu kaali ha keeɓi laamu ne jogori haalde ha ni mbawa kadi addude caɗele ɗo e nder leydi Sénégal. Jayde Walf Quotidien ɓe garti koye maître Cheikh Niass jilliɗo toon Tambacounda yindirde Bougane kame moññide ɗum o irima nde laamu ngu wawata tigui accidde o mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany. kono ɓe garti e Abdoul Mbaye Banki mo ganduɗa yeddi ɗin tumaji ɗe Ousmane Sonko hollitno wonande e compte bancaire ko ɓuuri ujunere milliard tawama hen. kanko Abdoul Mbaye o holliti kan haala ala fof fayida wonande taweteɗe kan haala ko hallulaji ɗi ganduɗa ko hallulaji bedde. kanko Abdoul Mbaye o yeddi kan haala. en ƴeewoytu Jayde Le Quotidien. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye kanko Macky Sall jaltal makko artude wonande hollide caggal nde hollituno deal hakkude makko ɓe ganduɗa ko Ousmane Sonko kame Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti hay deal goto ala mojobere ɓiili hakkude mabɓe. kono arti kadi yidde makko ko kangam tigui ɓe mbawa dañde kamɓe serindimde keewal wawde ha joni jattinade kame huccodirde e nguɗo laamu. Jayde Le Quotidien arti hen. Jayde L'Éveil ɓe garti koye autosuffisance en lait et en viande. kanko jagorɗo kalfinaɗo gaynaka leydi Sénégal Mabouba Diagne o erima aynaɓe leydi ndi wonde jikkene fawayi mumen beele leydi Sénégal wawa hebde hoore mum to banggue kosam kam e tew. kanko jagorɗo o arti e kan haala e Jayde L'Éveil. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ko ɗum woni komin doɓindomode kelle gadane roɓindo jaydeji subaka hande o. min dokka on aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.